Aïssa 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 ya Allahu akbar atabi ko kilo jef defuɗa kilo nayi ya na kilo nayi min ma ko kilo jeɗɗi min ma a defu kilo jeɗɗi min ma a defu kilo jeɗɗi Allah ko jeɗɗi a tabi fof e modiya kana o ganda hoorete janggo na horgol janggo jonno andi janggo horte ko ɓedda jeɗɗi hoore jeetati woni jennu modiya lebbi jeenayi ɗo ñamude e onon kadi modiya acce ɗum ɗo addu fof ñande womi woolay sala ɗon lannotade ko ɗum faala ɗon joni on wawiwa bobo on ko mawɓe kodi nare onon kadi allah no reeni goy Allah no reeni koye addu Allah no reeni no addu fof mayde andi addu mi ƴetta fof hortake janggo paɓɓi janggo hortake lewru fof hortake addu mi hawtira ko defete addu tan ndiyan ɗam lawla Kura